Darabi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jaba mon hanurul islam dum siria radio ali sala wadan ton be dem gal fulfulde modi bo men hande dum sheikh hamidu imam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh idi tobe radio ali sala sei be yildunde mon haaru yettaa duudi heewi be dol heedi tawaajuji mon ha whatsapp e konandi majum be andi hamidu imam min yidi min faama dum moy be yidi be anda mon assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd dirilawe on yettaa ma ko duudi mi yetti radio ar-risala mi do tora jawmirawo subhanahu wa ta'ala fondu be haade kugal daawa gal be huwata huwan ko diina meden no mi yahira yeso on yettaa ko duudi be e wonugo am haado en wallotira ko larani lawol diina meden min mi pukaraajo ha der pukaraabe tefobe andal inde am Hamidu Imam danyaado ha leddi may ganga babirawam andaado ha me ganga kanko liman me ganga boy ma ta liman nana ha magurdo hama ko mi fuddi jangirde jangugo Qur'an baawo ton o yari am jangirde Qur'an mi timmitini ha modi boy wiyeteedo malam Musa Badjer mi jangi depte sedda ha mako baawo ton mi darni jangirde gal 95 mi nasti sarusi gal kurmi do mi darni jangirde mi tefi cede sedda ha yotti ane 2000 mi lorim wasmiti ko mi accani jangirde mi fuddi jangirde baawo ton kebi cede man durkade cede ga hebaaki ha der sababuji ko wadi mi lorti jangirde tawi daga 96 ha yottugo ane 2000 maido wala ko mi mopti jodi mi taito mi don no janga wat ko mi beddan mi beddi dum mi nay wala ko mi beddi ha duniya kanjum mi lortani jangirde ha duwala jangirde don Abdul Karim Aboyerima hafidhahullah fondi wiyata al-Aqsa binastiya mare be do mari shuba layliya mi jangiya ton dubi nay mi hebi diplome shuba ma e may bawo ton mi dilli Senegal en 2007 mi mi jangi ha ton mahadul islam al-ali don saudiya on fondi ngal ha wuro wiyete ngo luga ha Senegal mi jangiya ton marhala thanawiya mi wadi bak am ha ton shahada thanawiya mi warti Cameroon en 2007 mi jodi ane gotel 2008 be hosi ha Madina dubi sappo jotta dubi sappo mi yahi mi nasti kulliya tu dawa usuluddin ha jami'a islamiyya Madina mi jangi kulliya dawa dubi nayi kanjon ha me don do e haddarde maîtrise ha jangirde Cameroon timmini dubi nayi kulliya tu dawa mi nasti master be do wi'a dum magister ha mabbe wadi magister dubi nayi mi timmini magister wani mi wadi soutenance am to walla mo hikka mi fuddan doctorat mi do ha spécialité les documents islamiques les religions et les sectes do don spécialiste je mi jangata min do janga hala aqida islamiyya tawhid be dinaji duniya fu min janga dina fu min janga secteji ma kabanni e non min do janga al madahibul fikriyya al muasira konandi bana demokrasi bana farmasonerie konandi e majum do don parcours ma jangirde na dudi hewi min do nana be beta document mal tawhid me on jangata ha yotti doctorat do he ay bani on beta dum on jangata concretement dum tawhid mai min jangata ma min do bedda luggugo ha der majum min do ada rechercheji a windan ha do tawhid mai do mari domainji jur tawhid do mari tawhidul uluhiyya tawhidur rububiyya tawhidul asma'i was sifat en non min do winda hala kuje firak ko larani sekte bana mathalan shi'a bana sufiyya bana al mu'tazila al jahmiyya ko nanni bana dum do min do lugga ha do majum wada rechercheji do tol bana wato cili selbe helbe selbe ha der di kala dinaji bo fanna dina islam tan dinaji pat bana judaism dina yahuda min do janga be chele maji fu bani christianism dina nasara min do janga be chelbe gebe maji fu non dinaji luttudum bana buddhism bana dina hondosi me engdere wata labido bani dinaji maudi a dunya kapan min janga dina fu min janga be secte mudum minin bo wonbe derdaabe mon hakkam dum do ton jangi man don ko dum nafrata min directement ngam min kato ekiti min no min nangirta min julirta baada be do min tamano heyo noggi basindo dum dum nafrata min nafu mai don nafu ka mangama nam ngam dum barrier manga ha dina dina banno annabi sallallahu alaihi wasallam jangini en dina do do senditi tammi senditi do gebe chapande jeedidi e tati gebe chapande jeedidi e tati maydo to en jangay dinaaji duniya pat be secte mudum en heptata to on yebre marnde gonga de yere on wala gonga ngam dole sen anda fewre be gonga ha en sendira to gonga to fewre dum do maydo dum ainugo ummatore bana ha islam ma to en jangi dina islam lapka en jangi secteji mu konandi bana shi'a bana sufiya date
mum do der ton bana tijaniya qadiriyya nak shabandiya jamaatu tabligh ikhwanul muslimin do patum gebe der islam to en jangi en andi moy fudde tay aqida mum noy dum fuddiri e dume kabbe mabbe dum do do en wagginan himbe tata ya yana der mabbe ha hisa wonugo ha der gebe chapan jeedi jeedi di annabi jowi hisaygo dum do babol may dole se himbe janga gon gam faddango ummatore yahugo yana ha nokkure de annabi jo waggini mo wonton fu wi wonan der yite do do ha der faidaaji may en non faidaaji jangugo tawhid en ni tawhid on woni asli dina to tawhidi bi adama labay dina mako kalabata ko wadi pad labata kan jon tawhidi bo dole se en janga en anda dumeju waddata tawhidi may dumeju bo fistata tawhidi bi adama tawhidi may dume wurtinta mo dina dume tawhidi shirku je to wadi yottai wurtingo mo dina dum do pad dole se himbe janga anda dum andina ummatore heba tata be ukka do maju on do wara papaka ha kamurun aman on fabi ha saudiya man bo do on tammi war jangina mi ko on jangi man do de mi tammi wartugo kase to mi timmini jangirde inshallah ngam mi hebi occasion no mi jangira mi heba doctora occasion mai hanai mi yeba nga majja ngam en do mari haaje himbe ha meden do marbe takhassus ha domaine jifu heba no en huini la dina meden en fu en do andi jangirde goddo mardo licence hawra tan be mardo doctora battema ko ummatore to warti amma jon mi do yela timmingo jangirde am ton mi lutta wartugo amma be non fu goddo do janga fu hada tamo hugo daya kam ga majum kala de min wari siwtare pat kala sumay pat ha kam rondo mi sumata ko fuddi jango gwaton mi wartan sumay mi suma me ganga mi do wada tafsir mi do mari durus jam non ko nandi bana muhadarat min do mari jangirle je muhadaran mana conference do mari conference je min organizata min do mari jangirle hifzugo qur'an je min mabbitine ro huwa jottaani dubi tati ha jangirde mai bikkoy fuddi huunjidirgo hikkado bikkoy wadan jeego timmini ha jangirde amin mai dina kato goddo yidi huyan go kado ado badiya daido futa do mari anniya huwan dum organisation tan e famrogo be yimbe nam ha wajuji mon bi min kebino on jangi sira annabi joko dudi te bona kanju on yon jangi kam tawhid ko wadi yonni on hosi wakkati dunga ha do ko larani sira wonno sira annabi sallallahu alayhi wa sallam kanju fu foti wi'a dum specialty am dum domaine ngam mi vi mon kulliya on wadi ngam mi mon faculté je mi wadi dum faculté kulliya adawa usuluddin adawa usuluddin no mari specialty nayi ha lesmaga min do mari tarikh histoire ha histoire may don be jangata sira annabi jo be tarikh islam chak nam kanju do ha niveau faculté min jangan dum pat base may non min do mari tarbiya islamiyya education islamique ha der ton woni min do mari ad-da'wa takhassus da'wa wadugo da'wa no biya da'wa dirta da'wa min do mar takhassus al-aqida je mi woni jotta dum nam ha de den niveau faculté kulliya ka on jangan didi fu kuje do nay fu on jangan base may chakbe hokkat bon dubi nay do on jangan dum fu to atimmini dubi nay may do asupta chaka nay may do awada specialité ma kanjon de mi timmini dubi nay do mi subti aqida ha der takhassus je min mari nay may do mi subti aqida kanjon daga nan fu faculté kam do mari baza kuje do de nay pat be biaru konko man wala to mi foti mi wada recherche do majum dum nay pada maje do on mi subti amma to bo mi do mari base deja de mi lorti ha ton fu mi wadan recherche jam do ton wa e sira annabi sallallahu alaihi wasallam bo julbe do mari haaje mai hande ha ummatore meden annabi jo sallallahu alaihi wasallam kankon Allah wadi en yaktaban wa laila qad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarjullahu al yawm al akhir wa dhakara Allah katira gamma jumi tay ummatore rabbi gono ya yon jangira Allah wi latani on ha annabi jo sallallahu alaihi wasallama jakto on yaktamo olata kanko on woni model monon tokkamo ko wadi fu on wada gamaji mi tay ummatore men hande gikkuji yimbe sotti ha dede no annabi sallallahu alaihi wasallam wonno en do mari haaje yaktugo annabi jo ha yakeji meden pat eden julbe ha kudal meden be yimbe ha dewal meden kudal be teri dirabe meden be gondabe meden ha filuji meden ha ndemri meden ha durngol meden fu en do mari haaje annabi jo sallallahu alaihi wasallam ngenda mako do mobi kuje de do de fu ngam maji won mi tawi jangugo sira annabi jo daga yande be daymo ha dukki yande o mayi nafan ummatore be heban kujeji jurbe fayida ha ngendam annabi sallallahu alaihi wasallam kanjo mi hosi wakkati mi wadi darseje may do sira ko watta dubi tati darseje sappo e jeego dum mari dum do may julbe nanan faydi tora annabi jo dano yeediran no be rewbe ma saare mum ha julurde be sahabo en ha lumo no wada tabe filobe o duri o fili o hudi be himbeji fu dum do ma himbe ban model ha mako yaktamo sallallahu alaihi wasallam
duri o fili wonon fo fili baa doctorat mondo kon warta ton wada Cameroon kati mi dilla jangirde ko yaari am do haaje am yawgo jangirde dum wargo jangina ummatore wadgo da'wa huwango islam kanju yaari am to mi donno mari haaje jangugo ngam ha mi tefa kugal ngal duniya tan mi yahatano mi janga arabi saudin andi diploma be huwata kam dum la jotta e kibalansu wala ko mi wi ko ton warsika jangirlo ni batana on moftan bi kono jangina qur'an na no kan jomi bi jamgo to mi warti jangirde mai daga jotta mi fondi ne gam do preparate ne ngisa mi mari jangirde am ha mai ganga ta madrasatu abdullah ibn mas'ud li tahfidh alquran alkarim wa sunnah nabawiyya jangirde abdullah ibn mas'ud abdullah ibn mas'ud sahabo jom sahabo jom nabi sallallahu alaihi wasallam jangirde mai je hunjugo qur'an e sunnah nabi jom so in fondi ne daga 2014 jotta hikka do bikkoje min arti fuddidigo be mum tato jotta hunjidi qur'an timmi dubi nayi ko dubi tati be sappo bikkoi tato tibbini jotta ko mi ummi mi wari haado do tato bo timminan do be le kol barta to Allah mu hikka do aran be min fuddidi jeego timmina to banni mai do bikkoi min do jangina be qur'an be do jangalle kol do manga jangirde do hawri be le kol to hawraino be le kol kayre tan be suklani der dubi didi dubi reta be hunjidat don haaje min do jangingo bikkoyji meden julbe be mara islam be janga dunya bo be do jangale kol be do bari be dina mabbe ngam kambe on tammi wartugo responsable en jango be tammi wartugo der mabbe e gouverneur wonan ministre wonan préfet wonan sous-préfet wonan commissaire commandant journaliste fo wonata la to be do do mai to be andi dina mabbe do ko be hebi kugal ngomna be do huwa be hajanan dina mai be huwanan kabe huwanan ummatore meden be dainan bo islama wonnugo inde mudum ga goddo to anda islama o yahano ukkado kuje gedde fere to be wari wi gobe wi'a julbe on wadi be wi'ata kanko tan wadi dum do ma en haaji amina ummatore warore yeso woda dum do on woni e kugal amin inshallah Allah wallu kamen en andi burna fu jangirle ha mallum ya be alluha be buhu janga bawo man to yottini wada du'a hirsana ge janga la dari hey e wono bon waddi be formule kessa be bikkoy wara janga dursa qur'an noy baba bikkon jabiri dum jabbi mon boddum nami on andi yimbe to be arti be woowi hunde ha be accande dum chaddum masinta ha arande min fuddi min hebi sadirmaaji sedda min hebi difficulté ha majum ha wobbe fere wi'a jangir demo do bikkoy yottinta bingel do janga yottinta hobbe fere wi'a be fitata bingel bingel wawata bindi do mai do min habdi min jodi min do mari reunion be babirabe bikkoy mai min joda min famtina be minin ko min mari haje do bingel huunja qur'an o janga dum be hore banni onon boko on wi'ata do bingel seto mabbiti janga mo mabbiti ta janga be mo jangata be hore ka moy buri min konvenki be konandi bana do irada mai min holli be to nden jottande min fuddi bikkoy fuddi huunjidid godo be fuddi larugo botte jangirde mai jotta himbeji je donno habda be jangirde ay fuddi waddugo bikkoy mudum be fuddi larugo botte mare Allah wallu mi noddi mon ha sudu radio hen bolwano ha radwa doka ko arti woli ka fuye ba yito men fama moy on do wolwana be en wolwan ha radwa modi bo dum e wete do'a noy be wadirta do'a moy do'a mum jabata ha to goddo wadata do'a noy ka wadirse Alhamdulillah do'a ha islama dum hunde tilimde masinta do'a dum dum balmol jullo ka balmol mako do dum do'a annabi sallallahu alaihi wasallam wi addu'a usilahul mu'min do'a dum dum balmol mu'minijo na'am den do'a dum dum dewal bi adamajo dole se o tora jawmirawo subhanahu wa ta'ala ha o woni fu ngam to ballal jawmirawo won dey be bi adama wala ko wayi wadugo banno gimo wi idha lam yakun aunun minallahi lil fata fa awwalu ma yajni alayhi ijtihaduhu to ballal jawmirawo won dey be bi adama ko artata torrugo moni tidal mako na to wi adama won dey be ballal jawmirawo ko artata torrugo mo tidal mako o tida hunde hande nafa mo tidal ma ya wartana mo dum torra amma to do torra jawmirawo ko dey Allah oriyantan mo hollan mo lawol nafowol mo atidal mako may dum yaha gamma jum bi adama juldo sendirta ko be do'a banne ni do'a dum balmol mu'mini je se o lata tum o torowo Allah kala hunde de o watta patta o wakkila do dabare mako do andal mako do andangal mako yimbe ngaw andi mawbe o andi be do wi'a o wakkili do to no yejjiti Allah do kugal may ngal wurtata gamma jum bi adama se wada sababu o wada sababu o
tora jawmira subhanahu wa ta'ala fonda mo haduma ni ngam majum mu'minijo tumse wada do'a den do'a dum modi be wi dum don bana balmol on margol beldi didi do'a dum dum torde jawmira subhanahu wa ta'ala bi adama humtiran haje mum be mai e bodum dewal bi adama to do tora Allah do rewa Allah ngam majum annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a huwa al-ibada addu'a mukhu al-ibada annabi sallallahu alaihi wasallam wi'en do'a dum dum dewal do'a dum kanju san woni ngandi dewal holli yende do'a dum dewal daga ta ko bi adama torata na jawmirawo subhanahu wa ta'ala to toran do se o tora Allah fere mum ngam dewal kam daga ta ko firlitit gongal yarangal hetta na jawmirawo Allah tan woni toretedo woni rewetedo holli en do'a dum dum dewal se bi adama lornana dum hakkilo o anda to do tora do Allah do o do rewa dum on ngam majum daga ta ko tora ginnaji daga ta ko tora malaikain daga ta ko tora ledde daga ta ko tora maybe irabe ha der gabrije daga ta ko tora gabrije mai daga ta ko tora annaboyen ngam dum dewal Allah tan torete ngam majum modi be wi adama to do wada do wo ina anniya mako haw heba kuje didi ha majum hunde arandere kam o heban haje mako e hunde didabre bo dum dewal on o hebran dum barjari jawmirawo subhanahu wa ta'ala windana mo barjari dewal to banti juude mako do tora Allah do rewa Allah fotan bato dari o do juula bato sumi bato do hokka sadaka dum dewal wanda o do wada dewal to timmini mai do Allah windina mo barjari dewal o rewri dum be mai den bo heban haje mako banno annabi sallallahu alaihi wasallam bi adama to banti juude mako tori jawmirawo Allah do semta lorna torde mako hokkaimo ngam majum annabi sallallahu alaihi wasallam wi'en bi adama bantata ko juude mudum tora Allah o wurtamere to banti juude mako tori Allah o heban gotel der kuje tati dole wala seko ngam majum bi adama bantata ko jungo tora wurtamere to na Allah hokkamo haje mako je o tori mai ha duniya tunanun Allah sigana mum barjari do'a mai hasare al-akhirah hota utawa tunanun bo Allah faddinira mu masibo fere don no titimo warabe do'a mai ngam majum bi adama to banti juude mako tori do'a tata wi'a Allah hokkaimo haje mako Allah on subanta mo ko buri wodugo ha der kuje tati do hokkamo ngam Allah andi ko buri henan go ma wakkati yel baydo ngam majum bi adama to tori o anda fakat o hebi kanjum Umar ibn al-Khattab yanno ana la ahmilu hammal ijaba walakin ahmilu hammad du'a o min hala jabugo do asuklayam ko sukliyam do Allah fonda mi toramo to mi fonda ma bantugo juude tora do ni mi andi mi hebi hajiam gaw andi jabugo ka fakat Allah jabat sungurla ma ko tata Allah fonda mo tornde mai do tora ngam mi be fere Allah do firlita be wada be torata Allah sam jeru jodi o jodan dubi o bantay juude o tori Allah dum do bo dum masi o banno jawmira subhanahu wa ta'ala wi tore jawmirawo subhanahu wa ta'ala tata maunite gam soyde torgo jawmirawo dum maunitare bi adama kondey do mari haje torgo jawmirawo subhanahu wa ta'ala eno non do'a dum dum do mari bure teddude masinta ha der bure do'ani ko en wido dum dewal bi adama yande Allah fondimo o lati o do rewa jawmirawo subhanahu wa ta'ala o hebi hunde tilimde masinta gam o lati o jeyado Allah Allah lafi mo hermudum jeyabe mako pat o wiya jeyabe am o lafa be herma ko dum do dum sharaf dum teddungal ha bi adama jawmirawo lafa mo hermudum mawdo leddi ardido leddi lamdo matoyi wayne do mo am eno yo wonata ha faada yimbe sakkonta jawmirawo subhanahu wa ta'ala bangido towi jeyado am Allah lafi mo dum do ha der bure do'a eno non do'a dum dum do mari neediji dole se bi adama anda needi do'a ha der neediji do'a do dole se o wada ikhlas ha do'a mai ngam Allah o rew o torata en wino dum dewal dewal bo se bi adama labbina tora ngam Allah en non ha der neediji do'a mai modi be wi o lesna sautu mako tata o banta sautu ha der neediji do'a bernde mako yaldira ha dede ko do tora mai do tata o do tora o do woytinuma dunya mako hunduko mako do dimba do janga do'a bernde mako do numa ha fere Allah wi jabata ko do'a bernde woytunde se bernde mako yaldira ha ko do tora mai do o do yaldiniri bernde mako mi do tora Allah mi yidi Allah hokka mi do ha der neediji do'a non ha der neediji do'a titugo qibla wana do'a ha der neediji do'a bantugo juude mudum ha der neediji do'a yankinan go jawmirawo subhanahu wa ta'ala yankinana jawmirawo lesanamo yankinanamo do do ha der neediji do'a eno non hunde ragare den larta wakkatiji don di do'a jabata ha der wakkatiji di do'a jabata ragare jemma do wakkati do'a jabata
banno nabi sallallahu alaihi wasallam wi wakati don ha der jemma bi adama jo ummata ko do tora Allah koyna Allah jabani mo modi be wakati mai hara gare jemma to sondi jemma gebe tati yebre ragarere do dum wakati jabugo to masalan to jemma do mari 12 heures di tanga sendi gebe tati 4 dernier tang je lutti do wakati jabugo do to bi adama ummi do tora jawra wakati man nabi sallallahu alaihi wasallam Allah do jippa wara asama dunya wada woyno woyna moy mari junuba ummatora mi yafa dum moy mari haje ummatora mi hokka dum do wakati jabugo do en non wakati hakunde seti nango be darnango to be seti ni fodde ko hali man wara be darna do dum wakati jabugo do en non wakati to yende maunde do toba dum wakati jabugo do en non goddo to do haje hangal dum wakati jabugo do en non do asaro ha do bingel mudum bo jaban en non sharqiji don ko watta ha do wajaba wose bi adama lismadi ha der sharqiji mai kulol Allah modi be wiata bi adama wala taw hulo Allah ko Allah umri mo pat o wadan ko Allah hadi mo pat o dayan do der sharqiji jabugo do en non o lata o wurdo be halal o nyaman halal nyamugo haram bodon ha der kujeji ko watta do bi adama jabata bi ikhtisar do don ko larani hala do jomira wat en der torobe mo yankina namu amin modi boy ga haran bolle monon wi goddo wo in anya dume woni wo in gwaniya do wo in gwaniya do bi adama o huwa kugal mako ngam Allah ngam tammirgo bar jari mai hejjaw mirawo nangam ha yimbe wiya nangam habe manamo nangam haa hebra dum duniyaru nangam haa hebra dum ko dumeju woin gwaniya do huwa kugal mako do ngam Allah ngam haa o maayo tawta bar jari mai hejjaw mirawo subhanahu wa ta'ala do woni woin gwanni na goddo foti tora goddo warandum duana dagan ha sunna do madum do mari shardiji na shardi mai yaldiri goddo to laati o salihijo o andirado kulol Allah o andirado dowtango Allah o salihijo dagan atoramo wadane do'a to andi o yeddata Allah o salihijo na se wala taw modi bo banno en hoytiri amen foti wona goddo modi bo jawmo andala ma o geddo Allah o do mari andala ma o jenan o wiikan o zamban o wadan shirku o do do goddo mo wala andal majjudo non do dowtani Allah do dayi gedde kanko do a yaman modu amma yamata modi bo shardi mai wala taw salihijo o hulowo Allah o yeddata Allah dum do do ngamen wino nana shardiji jabugo do hulgo Allah so inde ukkugo do gedde dum do dagan a toramo du'a o wadana ma du'a wakati to feri banwari ya hadiso lan nabi sallallahu alaihi ha der du'aji jabete dibi adama wadana derdi ko du'a derdi ko mai anda sam do woiti o torana dum Allah hokku wayne hajem Allah handutu wayne malaika en jabanan mo du'a mako kanko bo ha der gureji ko be wiya wayne mardo mustajabu yimbe himbe banima do donna e dum do irada yimbe ko na ndum biya dem gal mako to bale wal to dakkudi mako balejum do duaje wadi pat jabu banni mana e do kam kanju ka dum tabitay mara dem gal mako ni dakkudu ni kanju ka dum khurafat dum kujeji non di himbe do nuddini dum wala dina amma ha der ko wonata ha duaji jaba wodi himbe don banno en wi jiyabe Allah salihin do mabbe jaban banno goddo donno annabi jo tindini sahabon wi wayne do do amako jaban to on yimo yahe o torana on nde o wari bawo annabi jo halamu umar ibn al-khattab nani kubar mako e dabbitimo o wi wadan amin do wadini umar da do fander hujjaji ko lata bi adama jo salihijo dagan o wadana bi adama do shardi mai ni o wona o salihijo ma umara yi dakkudi wadini nye wadini do kam dum wala dagan mi hokka goddo cede wala nami do ana e asli kam wad goddo yoba mo hokka cede dum dagata ko ha asli wad goddo to a tori mo wadina ma do mai non mere amma to warti dum do dum a hokka wada do do don sababu bo sosel ko foda tembi ha yarabe ha bude ya warta be acca kugal sambe do jodani do mai tan warta kanju do dum lornugo ummatore meden bawo ummatore meden do annabi jo umri en fu en mara kugal annabi jo beno kugal o duri o fili sahabo en mako burna fu durobe remobe filobe wala mo wala kugal der sahabo en annabi jo ten wawni e bani mai do kanju wadi warti pukarabe mabbe huwata be yabe janga be warta be do joli o wara hokka be wadina dum do ha ya warta hokka be wanna dum jalbu fodi nan dum risko be wanna dum dafu be dunyi nan dum sharru haya yottina minastina dum ha der shirku dum do dum wala ha asli ha jaman annabi sallallahu alaihi wasallam tabitai na on wodi hala bantugo juude eno ngi wobbe banta juude man wobbe bantata wobbe to banti wasta yeso wobbe bo wada tan bantul juude mai do no dum warata e bantugo juude ha du'a tabiti ya sunnanul ladu Allah sallallahu alaihi wasallam o don no banta juude ha du'a bantugo juude mai do modi be do yabi adama bantan juude mudum hawra do takkindirade ni o weda juude mai tato de memi dirade takkindirani takkindirani
nden bo koli may di tita do ni on sifa wat godwa may koli may di tita do di do titi asamani o wadata nden tata o bangta dum sala hore mako fonda dede balbe mako bangtugo may na banni on bangtugo jo tabiti asuna nabi sallallahu alaihi wasallam don bangta doa on no bangta jude banni bana hako nu badar o bangti jude banni o wadi doa bana yande arafa o bangti jude ha be do laran les nafki mako o wadi doa tabiti ya sunna o bangti jude ha fere bo bangta jude nokkure don je biada bangtata jude nokkure don je biada bangtata jude ko nandi bana khutba jum'are to liman do wada do'a himbe wonbe der julurde be bangtata jude be wadan amin tan seto liman tori tobo ha do mimbar mai do kabe bangtan jude wakkati mai to timmini torgo tobo ni be jippina no. Amma woggugo jude ha yeso dum tabita ya sunna nabi sallallahu alaihi wasallam biada to bangti jude mum wadi do'a to timmini o jippina jude mai tan woggata ha yeso hadise ol go tol wariya moytugo jude ha yeso to wadi do ngol do ha bulugul maram ibnu hajar waddi gol gol tampungol gol sahatako kangol on burna himbe je moytata yeso futi ni tamangol sahatako buri sahago annabi jome lay bangtugo jude timmina do moyta yeso modi bo hamen den do andi do piltuka don kanjuma no bono kitama do piltuga wala ha dum tabiti ya sunna nabi sallallahu alaihi wasallam jaman annabi jona himbe don no majire kuje be do wujje be do soya kuje mabbe me dai nanugo ha be wari be wi annabi joda na be do piltuga be mofta muhammadu en jeedi be jogini na jude mo fu janga aya gotel ha fatiha be fildita dum do may dum bidwa ku hadina ngam dum waddugo hunde hesrende annabi jo wadai to dum do may dum don no hadina annabi jo wadan no jaman mum o wadan be sahabo en bawo annabi jo sahabo en wadai be buri en fam go dina ko woni khairu kam en wona dede no annabi jo wonno be sahabo en kanjo woni khairu hermede ha to embe juli boy mano embe dum giya liman banta na embe fu wara doa bawro bo julurde fere to be juli ni mo pawara do ma dilla kanjiro bo dum on wari hadina kam hawta wada do manna mala mo pawda do am e wad go do bawo julde jama'are to himbe juli di dum bidwa ko dum tabita ya sunnanu lado Allah sallallahu alaihi wasallam wala ha on tawata habe sifi sifa julde annabi jo pat o juli o timmini o bangti jude sahabo en jabi walli o wi goto wada julde do abe jaba dum wala sunna cikai nokkure wad go do ha julde der julde mai on do wadete wala ha wari ha sifa julde annabi jo pat do awadi bawo julde bawo silminango to na adkarji jo janganno bawo silminango amma do akam to goddo jangi attahiyatu timmini salatul ibrahimiya timmini molti kuje naydi annabi jo molta no haton o jangata do sikinere men kuje molti tema kuje nay mai annabi jo wi'an allahumma inni a'udhu bika min adabi jahannam wa min adabi القبر وإن فتنة المحيا والممات وإن فتنة المسيح الدجال النبي جرو مولتا عذاب جهنم ينغديته ودو مولتا fitnatul mahya wal mati fitina mayde e ngendam do molta fitina dajjal hallugo wartirde dum do nabi jo molta no kuje de nay to timmini haddo on wakkati warugo do afodde ko silmina amma wadgo do baawo julde dum wala annabi jo meedad go sahabo en meeday wadgo to alorti atay ko ha depte men fikkude en jangata do deptere ar-risala sharhu thamarud dani sharha ma yatawan o waddi hala do amay o yidum wala ha dina annabi jo meeday wadgo ha o waddi kubar jaman umar go do wari no do ha dawye madina dungtini umar dungina moto juli dio wadana himbe dua umar hadi mo wimo tata wadu ngam holli dum tabita ya sunnanu radallahu sallallahu alaihi wasallam amin to goddo do wada dua endo nana amin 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 man kam ko doyi funa ko non warete amin tabita ya sunnanu radallahu sallallahu alaihi wasallam to goddo do wada dua annabi jo wada sahabo en be wiya amin kanjon be wiata be do do'a to wi amin do fotan bato an fu wadi do'a an yaldirdo to goddo do do'a do wiya amin an fu bato wadi do'a mai kanjon tummin wiata himbe irada do'aji be watta hamen be wada inde wayne an bo wadu wayne an bo wadu wayne an bo wadu warti be do senda da yati dum pass on mo yaldiri fu se wada to goddo wadai yaba be busti dum do'a ngota to wadi himbe wonbe ton pat to wi amin ni fotan bato e pat be wadi do'a don tabiti ya sunna to amin mai bo ha wakkati wado do'a mai torata hunde bana Allah am yafu amin wiya amin Allah am hinnu amin amin Allah am risku amin amin amma to do o do manta Allah wakati mai kase hedi to be jeda wari ha der sunna to do an fudira be mantugo Allah bana do do wiya Allahumma ya rahmanu ya rahimu ya hayyu ya qayyum ya maliku ya quddus ya badi as samawati wal ardi ya dal jalal wal kamal manta Allah wakati mai ka hedi to be do jeedi gawdo manta Allah be wiata amin to manti Allah o timmini o fuddi do ugo on be fudda wiugo amin kambe bo na bedo wiya ha pattude burna fu to do asikaitati
ta dum ka jaabe ngato go dum sedan nangan do mari juure didi do arana ma nanga be nyaamo didi ba nanga be nano to wadi tatini yo fa nanga tata ba sey tati fu sara baytal do gam dum kujeji di wala asliha dina irada kuje de alimti do dum hunde on suudiinde dum don der kuje ngaybu suudiide hunde to suudiinde ha dina men bo sey lawol gotol tande andirte sey gallawol wahyu sai Allah on yacca annabijo annabijo yacca in do dum hunde suudine ko nandi bana yanga daga abrir dum hunde suudine dum gaybu amede wala o meedi ya golara wala o bu meedi ya golara do rawarta ha yacca men dum suudi dum hamen goddo rayna stata haton annabijo yacci en ummatoje salunode en yaldiray dum suudi hamen annabijo yacci en do bo dum hunde suudinde mo yibe sheedan do nanga do amay be juude didi do sai gaybu to sai nasiwara tuna siwari annabijo en wi'en banni en nuddini amma wala hatabiti annabijo wino ha der depte fu dum do dum wala asli do akam annabijo don no wada do ha arafa wadi do sabo en makodo wi'a amin ha badar o wadi do o meeday hokkugo sabo no wi'a umar an bawdu abubakar an bawdu usman an bawdu acikatati wala hadum tabiti o lien dum wala asli adina na min yetti mon jour modibo amma mi acceta mon non dilasna to mi jami mo burna fu onon de jangi yasiro be dum bi yawndu da yidugo do aman on wolwi bon wi do ave boté dum dewalde ko nande waju e do dum on nana dum min don nana duudi heewi be do wi'a min gida do awalli min wadata do on wadata do ni burdo ta mon yidi ga mote mon wadata on be do wi'a min gida min wadata mushkila min don gotel sey yimbe fama yimbe bida on yiata do himbe on marbe hakkilo be ferbe sey be wada no be ngatira himbe no be wadira barierta himbe teta be mushkila min be mabbe min wi do ado ka wade ha nokkure annabi jo wadika banon wi mon nane do ado bawa tayyatu be salatu ibrahim ya be kuje naide limti do to goddo molti on watta do kambe bo do amay seto be silmini on be wattaka to min wi be ha on watta do ado na babal wat goddo do ado ha der julde woni lorne ka ka woni do on lurala min hakkunde amin be mabbe lurala min na haddo a wodi na wodai ha plus do a joda ta on lurala min amande be feri to be ummi won wugo do be wiaki be min yida do amin do hada wat goddo ni be wiata min do wada do'a en wolli hala do'a en wolli nediji do'a en wolli darajaaji do'a en wolli no juude bangtirte nokkure ha bi adama tita ta wada do'a to min wada ta do'a min jangan dum do fu min anda min jangina dum min bena Hamidu Imam mi yetti mon be yaldir gora do'a risala min yettama ko duude min do torani kalando on yaldir ya yonde paron yillami Allah fo ndo en Allah jabanen on yettama derabe min yetti mon be watan gamina kilo Harun Yaya Kabin technique wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.